ko mbiye feegu yimɓe pucci dimaɗi lasi otoji woni ko nde fedde lewal communication jabbira wuro wocci worgo Mauritanie diwal Brakna commune Hayremba ko ñalawma windaryankejo deftere pular mawnina hikka to wuro wocci ko deftere titorinde pinal men nde jeydiyanke hammili windi woni ko supta tawde deftere nde haalata ko pinal nde wawa yaltude law windiyanke o e wiide muɗum hande o pular holliti ina jogui hattan rondade gandal gati fannuji kewɗi bindama yeru mum deftere pinal men ɗum jangguinte ko ɗemgal pular ko ɗemgal guurgal mettugal yakkude sa wiyata yaɓɓogal rewo ngal fiɗɗito won sa wiyata yaɓɓogal hirdani ngal fiɗɗito funnayi ɗum hollirde wonde laamuji men ngala hujja dañata hujja wiide wonde min jaggata ngal ɗemgal saabu ngal ala dabɓude ɗum wonde dabɓude ɗemgal ngal hande ngal feƴƴetako ngal yaɓɓotako Idigay jeydiyanke tawtoraɗo nguɗo ñalngu tengtini ko bindol reni gandal ganduɗa kadi hande o ko windiyankoɓe pular kawriɗo hene ina waɗi ummiriɓe leydi Sénégal e ummiriɓe leydi mum kadi sikki ala aɗa mbawi wiide maayo wona keerol ete kadi hande o ko defte kewɗe jiiton ɗo hen ɗeɗo defte kala ko région woni ɗo hen ɗe ganduɗa kadi ko windiyankoɓe ballifi ɗumen eɓen ɗo eɓere ngal ɗo dental defte goɗɗe kadi nanɗo hen kadi ɗe ganduɗa kadi foof ko pular ɓoyo windaɗo hene defte ganduɗa ko jangde ete kadi jangguirteɗe saabu ko defte baɗɗe banggue fannuji waɗi defte ko yewti e biologie woni ko wiyete ha joni ɓurɗiwal defte goɗɗe ko yewti ha joni kadi e gande kese oɗo windiyanke notortoɗo Doro Gueye Bobolonde ummi ko Nouakchott gam notade e mawningol nguɗo ñalngu defte makko ɗiɗi jalti ina jeeya hen neɗɗo e bandum deftere haalore manipulation neɗɗo e bandum haalata ko haala neɗɗagal holno neɗɗo wonirta neɗɗo kono holno neɗɗo kadi wasirta neɗɗagal muɗum holno neɗɗo ittirta neɗɗo wonde neɗɗo nde wonno ko neɗɗo waɗata neɗɗo kono ko neɗɗo kadi ittata neɗɗo e neɗɗago muɗum nde ɗo deftere nde haala ko haala homto haala hoto homtiyankagal ɗo woni ko mbiyata manipulation noon guila hakkude neɗɗo e neɗɗo ha hakkude neɗɗo e rendo ha hakkude rendo e rendo bandum professeur Bocar Amadou Ba o radio fedde ɓamtare pular e Mauritanie holliti ɗe defte kewɗe muulade e kitale cakkitiɗe ɗe ari koye saaha kato jinaɗo ɗon ɗo ɗemgal pular dikkanto lawɗinede joom gande en tawi ko fulɓe yo batti gande mumen ɗo e gande ɗe ɗemgal pular wala bandiraɓe naftoroji kadi ɗum wallita hisnude ɗemgal ngal e yellide ɗum yonta karallagal kesal gonɗe nanɗo kadi teyki so kala ɗemgal ngal windaka ngal janggaka yimɓe ne gandi wattinte ko mayde gando o wi mo janggi windani on hisnani Oumar El Hadji Thiam gartuɗo wocci Nouakchott e refi